Wirnoni. Ona wolle wete ko Allah walli wolle kadi julbe kadi holli Allah mo woro ki wallude ko Allah hokimu ande jango ko Allah hokimu ala to gollen o golli jumaaji o golli jamaaji o golli ndiam o golli hunde fop ala ko kadi ko hawni gol rewbe be ni buru tambude e buru he on ji rewbe ga nendo andi calmudo ta jungu mon yodi akke cef dum kadi to Allah jabi dum fof kadi ena wadi ma Allah itum hala ba wiya dum belti ba garal won dum belti man feey dum belti man feey rewbe bu rewbe kadi belti e fi rewbe fof kadi belti ay niyam ga ye juma dum hande alhamdulillah ay on cadel yalla itane cadel de min belti do e garal ma Allah jogi njobdi yalla fof Allah jaaram on jaarama min belti ma minen gudir wurna fof no feewi wana seeda parce que amin jogi on problème ndiyam do boyi godo wuro do mi anda duubi maggo kono ne heewi wonande ono babiraa andube kam odon baawi wiide ngo woni duubi temed parce que kango hecci gudiri garngo gimmi den go andi ngo boyi kono on jii kam ko naaton ko on jii ko boyli goldi hendi ko Allah nulaado mun e babiraa ba men danniibe mbaddo boylidi adinoobe yaade be mbadino haadi mboni sakkiti be mbadi ay moni boyni jeton boydi fof ko babiraabe joodi bi do be mbadi e wuro he laamu walaani naydara e wuro gono ngo woni duubi temedde temedde ko ngo dari kon non ko gaddan do min ko forage o min beltima ko wona dum en ko kadi amin jogi problème ji goddi a heewi ko wayno jamaa amen nen do amin jidi min fuddima golle de pour juma kon non ene lohi Allah na andi kadi ene lohi no feewi mide jidi non e ballal Allah e nulaado mudum ballo min ha dum natta lode dum tagi min video mide jidi jettodon do jiyon mawbe amen be jiyon jinnaabe amen wombe do be vraiment wade remercier Ablaye Wolde Ndiaye kanyu me deuxième mako woni Abou Ndiaye Alhaji Abou Ndiaye vraiment mi gonde belam hande belam ne fatit tibo ko podda wadde goddo arim wadnim undon onon podda ko yittide mo jardem vraiment do wana hala goddum woni do tempe bangi ndiyam kam dum gasni gudi wor so lambe jeb non rewbe min be hartano rewde boyli heni tabu be fodiri non ko hewi dum Allah addani ande mato ko Allah hande Allah dum min de yetto no fe kadi ngaccon hakke derangement mo badi ona Ablaye Abou Ndiaye vraiment min beltima e ane delgal sama ni dimi tammi jumat kadi min beltima kadi babu vraiment kalko way arden min jatta Allah min jattam parce que bi sa yettani sababa wayi to gudum kanko woni sababo mi sikko on video mo bannam dum circulano der adunia fo parce que on
waraje woto ngaddunum do bangi sadel on de video circule de woni babu hebi woni video neldi Ablaye Wolde Ndiaye dum jiton hande garangal bedo de woni be dey tay wuro ngone tampi to bangi ndiyam o dum tan jinnami beediden ngaccanake mi fambini ni jettudo kongole der mo ono yes mo be kono ngaccan hakki ko jettume kongol on jaram salam njabbi don ko tiyane laaji amadou tidiane ba khalifa madina gunaso njabbi don kadi ko kawmen jinnaado men teddudo on elaji abdullahi wolde ndiaye amin bi on alla jaramo on jaramo wona dum do adduno min ga admin ga ko programme amadou djibi bari wadadno mawnin gol yewter men damal gandal kono alla walli ko adi amin ngaragam taw adi mo min gaddirno mo non ko hibbi ha gassi eden jettanu bidon ni musibe men Abu Malal Tarware to tay mi djumani kanko woni sababu sabu kanko jokkondire amen no musido wirini ko video mo wadno ko on yetti min min ji njurum no do may yurminaade ni min jettini min nakat dum petit yettinde do Allah wadi non e lebbi jawtri bi kanko Ablaye Wolde Ndiaye o rokki fodde nogas tati forage e der departement Kanil ha e departement Matam e goldo lawol tugude mois de janvier odo ha e lebbi garoji bi o rokkide ko chapantati e joy forage e der tin chapantati e joy forage dokkadi e der leri Senegal e der leedi Mauritanie ngodo wuro wetengo gudiri fulbe wala gudiri wuro on jiya hen dum wadi non baydi min gari ha e diwano min ganni yeno ki hay wuro woto ni halan dum wonde min dokki sabu nyan fami de halda e abu o do nyane fof amin talda kon hay lawol goto mi wiyani mo wonde wuro mon hebi foraaji dum bado njillu ko mi garowo ga taw so mi de ara mi de arday technicien jogi golle be e fudotobe golle de yon saha so min garidi golde mba fudda dum taki min jinno tan ko min goppata den kon non teddugal hanki badon do min imari do ara ha taw min gudiri ara salmin de min kadi dabbon yo min garga min tawi ale sago wadde ko mufti amen ko min gaddani on ko min kal non wonde ko nyaagoton don ko danyama on dañi forage forage wakati ko forage modo ko 50 meter kip mo ganda en wayerum do gure kewde ete kadi wana kuna forage wadde ten ko solaire ko solaire watte ala njobdi facture ala hay batte so wana rendi dum ha moy taw kadi ko tawi kadi ko dernière génération foru suji kesi batte di aduna hedi ko hono on forage maran dum forage mo ganduda soxlaani hay batte soxlaani won ton soxlaani rene reni tetan ko hada matel gondo no belo hisa on hay huunde ko neddo gondo han watta fof ko masinaaji maran do ko yumen to ndiyam gasi atiro hore mum ona woni nafore men tan ko rende bela ko adda ko hisa dum taw woni heddi ko fo hay batte goddo man abba her no bi on tan non ko dum woni ko Ablaye Wolde Ndiaye tedniri on kadi gandon o wadiri dum ko sabu Allah ko sabu Allah woni ko wadiri o wana politicien o wadani politique o jillani e politique hay batte ko sabu Allah tan wadir o yiatan yimbe handube hen hono no kandir don hen ni o adda o roko joomu on gandamu o anda on kono enen fu eden gandirto Allah omo andi kon julbe omo andi odon kandi e ko watta ko omo andi odon poti hebde e ko Allah luwrimo ko o itti omo adda mo rokon jonnon enen fof denden tan e duwanade mo e nyaagade Allah joomiraado subhanahu wa ta'ala de Allah jutna do gurdam makko taw so gurdam makko juuti aduna o fo nafortom dum non gote wodon de duwanade mo no bibi ni min dokkal no rendez-vous e mai lewru janvier o wala so tawi hoddirama wonno way faadin koy election so tawi hoddirama campagne fuddima hakkunderande e der mois de février so Allah jabi so tawi minen min garani ma kam asobe wala gollo be ma ngar minen kadi tiagal mum may bat njillu yettade yettinde force ju goddi sabu guri goddi nando mi halani inde mum kono min gani dokku dumen mi halaka fu min gani on sa ma min dewo de ben kadi ha fuuta mi badi kadi immigré force ju dum tonnodi ben kadi ma min ngartudo mbatten kadi ko buri ko bandu ndiyo tan Allah jaram on jaram kadi min dañi weltare mo wonde arde do mi arde ciernam Alhaji Ibrahima Seydou Dia mo ganduda kam woni ciernam e galdo metial woni ciernam e dedo golle so min gardema ko min dañat weltare mo won bon tagal dum ne kadi min bani amen debbo nando resa ko baadi amen donc ko do wuro he resa tierno yaya nando kanyum wonani min doto bangi jangal fular ne ko fedde antu dina ma jiyax wadde dal ko wuro Umar An nando ebe kee dal tour en bien fof ko wuro amen dal min ngari kala ko min ballirdo
mato ko hendu walti be sawrat kono sinoko saga ammi mbada gila ni wiya kay min bat on non badi fer ha yettima ka Abdoulaye Wade Ndiaye o yamiri je min bat don non cabbudo min tan so Allah jabi amin gandi on gondi e tampere on gondi e heñare kono muñe so Allah jabi amin damini do e lebbidi lebbitati so Allah jabi gudiri wuro nag wala gudiri fulbe en tiyati e cadel ndiyam e ballal kawelata Abdoulaye Wade Ndiaye ande Allah jaram on jaram.